Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela, to Bela. En ngarti jokkude yewtere Dono Woɗaaɓe nde puɗɗinɗen ɗo, tawi eɗen ngonno e lewre nde sagaraaɓe fulɓe ngonno e lewde. En ngondi e Penduru Pullo, en lewa ladde Woɗaaɓe. Koye ɗum paaɗen, so Allah jaɓi. Dono Woɗaaɓe rokki ɓe juuɗe, kamɓe fof, ɓiɓɓe 10 e rewɓe mumen e sukaaɓe. Nayi, beyi, baali, gelooɗi, bamɗi, dawaaɗi e gertooɗe, hay batte ɓe njejjiraani caggal. Ɓesngu makko fof neni, so wonaa coyri. On gooto woni mo araani, on woni ko les leydi, koko maayi. O wi, "Jooni njehee, leñol men fof nani, hay batte heddaaki. Sagataaɓe 10, ɗum ko barke. En meeɗaa heɓde ɗoon. So on njehii, caroɗee, oto ndende muk ɗo gootel. Njiiduɗen koye henndu, en potaani wondude, en potaani wondude ɗo gootel. Ndeenoɗee woɗaaji ɗi kaalannoomi on ɗi. Min ko ɗo keddotoomi e nde ladde takko maamiraaɓe men. So mi hoori, jamma o yehi haa feccondiri, hannde nganndon mi natti Dono Woɗaaɓe, mi iwi e o aduna, mi naati aduna goɗɗo. Ma mi yoftano en noon nde yawaare. Ndiyam, jeynge e henndu fof ma naat golle hannde. So on njii fooyre mawnde, nganndon hay batte heddaaki caggal. Jooni woni toon tan ko jogorɗo abbaade on. So mi seerti e nde falnde, hay mbuubu waawataa wuurde ɗo. Hoto pecce sikki, Woɗaaɓe jam mumen ine yeeso, jam keewɗo, jogorɗo juutde, jam jawdi, jam ɓesngu, jam arsuka e yaajeende. Njehee, njehee, hoto ngarte e o nokku." Ceertiigu ina muusi no feewi, haa arti noon e ceertiigu ɓiɓɓe bammumen. Kono ko noon. Dono Woɗaaɓe ko ɗo jibinaa, ko ɗo heddoto. Kanko gooto heɓi ɗum e Woɗaaɓe. Jibineede ɗo, hedde ɗo, ko kanko gooto. Bayal baam makko ko ɗo woni, ɗo on heddi, kono jibinaaka ɗo. Ɓe ɓiɓɓe ɓe waynondirta jooni, ɗo jibinaa, kono nani njaha haa heddi coyri. Alaa, coyri alaa heen. Coyri ko celɗo leñol, ko caaktuɗo sirru, waɗde o limtataa on e Woɗaaɓe ni. Ko sabu on tagi ndu egguru hannde. Sinno on jarbilanooka e Penduru, sinno on deƴƴi sirru maɓɓe no ɓe ɓe waynondirta hannde deƴƴiri ni, tawanno hay huunde diraani e nguurndam maɓɓe ñande kala. Kono ɓe ndiwi ɗoon, coyri saakti sirru maɓɓe, saaktini debbo. Jooni debbo o saaktini aduna. Ɓe mbaawaa haɓde aduna fof, ɓe mbaawaa dartaade aduna fof, kono kam haɓe mbaawi yahde, ɓe ɗala ɗo dono baam maɓɓe. Bayal sikkiino ma dañ ko heɓti ɗum nde ari ɗo nde. Bayal sikkiino ko kañum e hoore mum woni Dono Woɗaaɓe. O wonaani dono, kono dono ummii ko e keesi makko. Won ko jogori heɓtaade Woɗaaɓe hannde e o nokku, ma taw maw tawe. Dono gooto woni mo feccaani e ɗum sikke. Dono seerti e maɓɓe, o ruŋti, omo yaɓɓita koyɗe. Gila weeri ko e ɓee suhaaɓe e ndii jowdi o wondi. O fuɗɗiima tampude, nafi tan ko omo tiiɗi, mawɗo mo duuɓi 90, waawaa darnde juutnde. O tiinti ko Siñcu Jarga. O ɗali caggal ko ɓesngu makko reenooɓe ngalu Woɗaaɓe. O tawata yeeso ko añɓe makko liɓooɓe hurum Woɗaaɓe. Ko kanko woni Dono Woɗaaɓe. Hannde tan ɗum jogori laaɓde. O tiinti e ngoo wuro nattungo jeyeede makko. Omo miijoo, omo miijoo cuhaaku makko e ngoo wuro, cuhaaku mbelngu, cuhaaku aliyatiimu maayraaɗo mum yaani bammum, nehaaɗo needi yumma, yumma galo, yumma jiɗɗo ɗum no meeɗaa yiɗireede. O meeɗaa tampude aduna makko, hay aynude o aynaani, o remaani, o duggaani. Kala ko o joofinoo o heɓi ngalu, ɓesngu, hurum. O meeɗaa liggoraade so wonaa peɗeeli. Ko donɗo, wallaahi ko wiyaa dono ko ina laaɓi. Hay gooto meeɗaa yeddude mo, hay e diŋiral. Kala jaadunooɗo e makko, innde mum meeɗaani yaltude, ko kanko tan haaletee, innde makko tan. So yaadi e yimɓe, wiyetee ko dono en njehi, so haaldi e yimɓe, wiyetee ko dono en mbii. Kala ko waɗi famɗaani, hay batte famɗaani golle makko. Nde o ɓami tuuba nde, ko welnere mawnde. Ndeen yumma ko belɗo ina wuuri. Ndeen alaa fof ko oon waɗaani. Nde o waɗata dewgal, tawi yumma ko maayi, kono hay ndeen o yurmaaki hoore makko. Lewru balɗe 30 ko gayi ina mbaree tan, gelooɗi dimaaɗi dimi ina kolle hoore boowal. O welnii no feewi, ko no welnii aduna makko. Kanko dono waɗaaɓe, ko lewanaaɗo o aduna haa ɗiggi. Ko geltanaaɗo yimɓe ɓe, ko pagganaaɗo jawdi, gittanaaɗo hurum. Ko dono donɗo, dontuɗo, keɓɗo kala ko waɗaaɓe keɓaano heɓde. Aduna ko nii tan wayi, rufooɓe ƴiiƴameeji mumen ɓe, yeeyooɓe pittaali mumen ɓe, ko ɓesngu mumen naftorto inɗe mumen, ñaamata barkeeji mumen. Heddii omo faati wuro. Omo anndi ɗam nguurndam fof ko hannde haaɗi, hannde tan haaɗi. Waɗaaɓe njehi cariima no henndu. Gannde waɗaaɓe ɓooyataa naata e juuɗe añɓe. Dono waɗaaɓe ɓooyataa jooni yettoo e kii lekki. O mema ɗe pehe ɗe o jogori haɓtoraade añɓe makko, sagataaɓe semmbolinɓe wonduɓe e suka debbo jontaaɗo. Sagataaɓe ɓe pooftaaki, Pennduuru Pullo ɓuri tampude. Nii ɓe ñaldi, nii tan ɓe ñaldi haa jooni, ɓe ina coppa, ɓe ina ndaasa, ɓe to ina perto, ina ndenndina. Laawol dariima, nde waɗi noon ladde nde ina sukki, golle ɗe ina keewi no feewi. Gila subaka law haa jooni, naange nana wiyee ene muta, haa jooni ɓe njettaaki kii caŋi, ɓe ngaraani e ngal boowal. Hay batte ɓe cuwaa waɗ taw, ngam golle ɗe fof ko ɗoon ngoni e ngal boowal e dow kii lekki, kii caŋi maamiraawi. Kono ɓe natti woɗɗude, ɓe natti woɗɗude e caŋi ki. Sagataaɓe ɓe mum, hay gooto e maɓɓe anndaa nde ladde, ko Pennduuru gooto anndi, hay oon ko kaalnaaɗo. Ɓe tinaani haa gooto e sagataaɓe ɓe luuhi. O wii, "Caŋi, caŋi nan ɗo, caŋi mawki." Kamɓe fof ɓe ndiiri, ɓe ina kalsa, ɓe ina pooɗa, haa ɓe njii boowal huɗo heewko, hakkunde maggal caŋi mawki, caŋi teelki, nayeewi no aduna. Kanki ngooti woni ɗo, kanki tan woni e nde falnde. Ko kanki woni caŋi waɗaaɓe, alaa fof ko ki seerti e caŋuule goɗɗe ɗe, so wonaa tan ko ki teelki. Ki takkaaki fof e lekki ngonki, e leɗɗe keddiiɗe ɗe fof cuusaaki, ina moolonooki Allah. Kamɓe fof ɓe naati e boowal he, haa ɓe nduñondira. Hay gooto yiɗaa goɗɗo ado ɗum yettaade kii lekki. Hay gooto yiɗaa goɗɗo ado ɗum soppude, liɓde ɗo catal. Haa ɓe ndiira, ɓuri 30, ɓuri 30 sagata e suka debbo hono Pennduuru. Haa ɓe ndiira, haa ɓe tiindi e kii caŋi, haa ɓe e ngal boowal. Haa ɓe paandi tan, ndimaagu taarti lekki ki. Mawɗo ina waɗɗi e dow mum, ina welni pehe tati, ari dari yeeso maɓɓe. Kamɓe fof ɓe ɓamdi, "Dono, dono waɗaaɓe." Ɓe mbii, "Paaf, e ley suuraaɓe." Hay gooto e maɓɓe feccaani sikki, dono waɗaaɓe ari ko haɓeede. Gila ɓe puɗɗii nde lewre, hay batte waɗaaɓe mbaɗaani, hay gooto e maɓɓe ɓe njiyaani. Kono jooni ko ɓurɗo mawnude e maɓɓe woni ɗo. Woni ɗo ko dono waɗaaɓe hoore mum. Woni ɗo ko dono ɓii bayal waɗaaɓe. Woni ɗo ko dono taanum jaarga, joom Sinthiou Jaarga. Woni ɗo ko dono bammum coyri, giɗel Pennduuru Pullo. Waɗaaɓe ngari, waɗaaɓe fof ngari, hay batte ɓe ɗalaani caggal. Holto heɓi ngu ndimaagu? Ɓe nganndaa. Holko woni e ɗe pehe ɗe o welni? Hay ɗum ɓe ngannda haa heddi pennduru pullo. On gooto anndi waɗde pennduru woni segde yimɓe ɓe. O ari haw darii e yeeso, o hucciti e Dono Woɗaaɓe. On ina e dow keeci ndimaagu, ndimaagu mboongu ɓaleewu kurum. Pennduru wii Dono Woɗaaɓe, a yii hannde gasi, on ngalaa hurum. Min ngitti haa laaɓi, heddii ko min liɓa kii lekki. Mi wiino mami yofte, mami yoftono coyri. Woɗaaɓe ngonaa hay batte so wonaa yimɓe no amin ni. Yimɓe ɓe ɓuraani heddiiɓe ɓe hay batte. Duuɓi keewɗi onon e penaale mon on kulɓinii yimɓe. Hay gooto suusaa yettaade ɗo, hay gooto suusaa oornude haa ɗo. Alaa ko haali feƴƴude walla jofnude e nde ladde nde nginnuɗon, njoftinɗon e koye mon. Heddii oɗon mbaɗa ko mbelɗon. Miin ko onon kaɗimi coyri, aan e ɓesngu ma. Onon naññi mo, nduttiɗon mbarɗon mo. Ko kanko gooto moƴƴunoo e Woɗaaɓe, ko kanko gooto woni mo wonaa keefeero mon. Ɗum addani on warde mo. Miin ko mi ñaawduɗo e ɓerndam, mi fooftataa e aduna so wonaa mi yoftinde e maayde. Coyri ko ɓiye, kono ko miin woni yiɗde mum. Ka mawɗo bonɗo, leñol mon ko leñol bonngol. On kaanaa heddaade, on kaanaa teddineede, waɗde ko ɗum jeyi hannde ɗe golle. Hay gooto wontaa lelnan Woɗaaɓe hoore. No welaa fof yo wah, kono min nduttataa, min njaatirtaa caggal. Ko min puɗɗii ko, ko ma joofa. Min liɓan ki lekki, min kelan ɗe pehe, hay aan sa woɗɗitaaki, moƴƴataa e ma. Dono Woɗaaɓe ina hetti haa Pennduru gayni ko haalatnoo. O wii, "Kette, banndiraaɓe, mami haala noon haa laaɓa. Onon suhaaɓe fulɓe, on ndewi feere debbo, on mbonnani koye mon. Meere meeɗa waɗde hurum. Kala biiɗo ina bonna hurum, heewi ko heddaade heen. Jooni heddii ko mi haala noon haa laaɓa. Kii caŋi ko ƴiiƴam maamam Jaarga dogata e mum. Hay gooto e mon waawaa yettaade ki. Ngu ndimaagu mboongu ko ƴiiƴam baabam Bayal Woɗaaɓe dogata e mum, ko maale poolgu, tiiɗre, cuusal e doole woni e maggu. Miin, ko miin woni Dono Woɗaaɓe. Ko doole ɓee ɗiɗo ndenndi am. Hannde ngarmi ko sottaade, ko cikkoton boni ko fof bonaani." Woɗaaɓe ndawi gila wenndoogo, hay leeɓol maɓɓe heddaaki ɗo. Ɗo ƴaŋnunoo min ɗo tan ko hoddiro, won kiite gonnooɗe e amen ngiwrii ɗo. Min njañataano, ɗum iwi hannde. Sinno oɗon nganndunoo, on mbaɗataa ko mbaɗɗon hannde ko. Duuɓi ma duuɓi ngar janngo nimsiton gollal mon hannde ngal. Min ko hannde keddotoomi, kono ko heewi ma yaadu yam. Mbiɗa jogii ɗo pehe tati, heen feere ko ndiyam. So mi fiindi jooni e leydi, nde helat, ndiyam ɗam faya nder leydi, ɗo wonta nokku kiitaaɗo, yooro bonngo lomto, on ngonta yi toɓo, on ngonta heɓ ndiyam, ko njarnirɗon jawdi mon, so wonaa ngasɗon, ngason ɓulli luggi, ñande fof ngonon e tiggidde. Feere ɗiɗiɓere nde woni heen ko henndu. So mi weddima nde dow, nde fusat, henndu ummo dow, ndu wonta darto haa laakara, ndu liɓa leɗɗe fof, yoorana beeli fof, heddo boowe e karaaje e ceene, ceene ɗoon ngannda fof to ngummi. Ɗo wontata ko jeereende, ceene ɗe ngalaa fof ɗo kaaɗi. Feere tataɓere nde waɗi ko jeynge. Nde pusanmi ɗum ko dow koyɗam he. Ko jeynge woni heen, jeynge heewngo doole. Miin, ngu ndimaagu e kii lekki fof, min cumat heen, kono hay batte heddotaako. Hay onon on ndogat, kala mo dogaani waawaa wuurde ɗo. Hare moƴƴaani, on ndewi feere debbo, on mbonnani koye mon. Sagataaɓe ɓe heddii ina njaatiri caggal, Pennduru ene rewi e maɓɓe, ene wiya, "Hoto nane ka haala, kanko fof ko fenaande." Haa Dono ƴeeri, o waɗi feere wonde ndiyam nde e leydi pat, nde nde tokkiti, ndiyam woni e walde, ina naata e leydi. Ndimaagu ngu woni e hijje e kijaali kulɓiniiɗi maali poolgu. Feere heli, ndiyam mum naati e leydi. Dono Waɗaaɓe suuti feere wonde nde mofti henndu. O weddi nde dow, nde fetti, henndu sari, heddi leɗɗe ɗe ina njayo. Dono Waɗaaɓe ne anndi henndu ndu e ndiyam ɗam fof, yimɓe ɓe njaawata tinde golle mumen, ko ma ɓooyoya, ngam fuɗɗorto ko seeɗa seeɗa. Kono ɗo e nder lewru, hay huunde a yiyata ɗo so wonaa yooro, yooro bongo e yeeweende. O suuti feere tataɓere nde, Fennduru e sagataaɓe ɓe ina ndaara mo, moni kala ina futtini gite, hay gooto haalaani hay huunde. O suuti, o fiindi e dow koyɗe makko, nde ruppiti lewlewndu. O woni e sumde. Omo e dow keeci ngu ndimaagu, o dillaani. Ndimaagu ngu ne jaɓi jeynge. Jooni jeynge nge suddi mo kanko e ndimaagu ngu fof. Ngun ina hija, wonaa kijaali muusalla cumaram, alaa, ko kijaali poolgu, poolgu Waɗaaɓe. Jeynge nge telli rewi e huɗo, ŋabbi e caŋi he, caŋi kecci woni e sumde e baawɗe Allah. Haa juuti jeynge nge woni e saraade. Sagataaɓe ɓe ngoni e yaatirde caggal. Fennduru ina faloroo ɓe gooto gooto. Mo nanngi fof bikkitoo, seerta e makko, tama teppe mum, tiinto wuro ina doga. Fennduru hiwti woyi, o yoftiima, o bonni hurum Waɗaaɓe, kono o weltaaki. Omo anndi ko Dono Waɗaaɓe haali ko, ko goonga. Nde falnde wonta wontu ko wonnoo. Ɗoon o footti gude makko, o dari haa o tiiɗi, o sili, o wiyi jeynge he, "Ho!" Feere makko nawrii mo, o maayri cukaaku. Heddii leɗɗe ɗe ina njaɓa huɗo ndeeneeri. Henndu ina riiwa jeynge nge, henndu heewndu doole. Sagataaɓe ɓe kam nganndi wonaa kañumen mbaawi lewde. Laawol gootol ɓe lewi ñalawma kuurɗo laawel tokosel. Kala e maɓɓe dewnooɗo e ngol laawol ina halsa, refti ɗoon jooni ina doga. Ɓe nganndi ɓe mbaawaa lewde. Hade janngo, hade o jamma garɗo jooni weetde, tawan ɗo wonti boowal, boowal ɓalewal kurum, poolgu Waɗaaɓe. Ɗo natti hurum wonti boowal. Kono jooni ɗo wuurataako. Nden haɗi yimɓe arde haa ɗo ko kulol, jooni haɗata ɓe ko ɓe mbaawa wuurde ɗo. Hay gooto, hay huunde waawaa wuurde ɗo. To e Sinthiou Diarga, heddi yimɓe fof ina ƴeewa no ndaɗiri. Ɓe ina kaɓɓa gelooɗi, ɓe ina ŋabba e coweeji, ɓe to ina ndiwa nayi, beyi e baali, rewɓe ina ndenndina kaahe, sukaaɓe ina ngoya, nayeeɓe ina ngoyto. Leelewal jeynge nge ari haa yettiiɓe, ellee ko mbele ina ɓeyda fooyre, ellee ko mbele haɓe tina, jeynge nge alaa fof to yiɗi faade so wonaa toon e Sinthiou Diarga. Won sagataaɓe woɗɓe woɗɗuɓe seeɗa ina cooynoo loosol cuurki, ina nganndi hurum iwi, jinnaaɓe mumen kadi cottiri ƴiiƴameeji mumen. Ɓeen sagataaɓe ko Waɗaaɓe, ɓiɓɓe Dono Waɗaaɓe. Janngo ko ɓe seertooɓe, janngo ko ɓe sarondirooɓe, janngo ko ɓe yaadooɓe henndu. Kono gooto e maɓɓe kala alaa jooni ko ƴeewata so wonaa no memniri wirngo mum leydi, no fooftiri seeɗa. Gila salaaru ɓe ngoni koye yolnde. Gila weeti ɓe ngoni koye woɗɗitaade wuro maɓɓe, hurum maɓɓe. Ɗo wonnoo hanki jam maɓɓe, ngalu e yaajeende, jooni nani suma, nani wonta hay batte. Heddii jeynge nge alaa ñippooɓe e nder ladde nde alaa fof deenoowo. E nder balɗe seeɗa, so a rewi ɗo, cikkataa ko wonaa ɗo wonnoo o nokku aljanna fulɓe aynaaɓe. O nokku jeyi Waɗaaɓe, hurum fulɓe taaniraaɓe Bayal, bammum Dono Waɗaaɓe. Maayi leydi ina sumi haa ɓowli, haa laaka leɗɗe. Ma tin deeƴre jamma, deeƴre ñalawma, wonaa neɗɗo, wonaa jawdi, wonaa kullel, wonaa muumel, Alaa fof ko njogorɗaa nande ina dilla. Alaa fof ko jogori bonnude ɗo ɗoyngol ma so wonaa puccu ina hija. Puccu mboongu ɓaleewu, ɓalewol kurum. Mboongu ɓaleewu kurum, ɓalewol ƴulmere, maale poolgu, maale doole, tiiɗre, caasal e cuusal e muñal taaɓe, ruuhu bayal woɗaaɓe. Allah waɗata ko ittaani. Kala ko wonno jeyi, wonno ardi. Kala ko wonno jeyi, meeɗan nde meeɗi iwdi. Kurum woɗaaɓe ko ñande gootel, gorko gooto ina wiyee Bayal. Ñande gootel, suka ina dogi baasal e kiire haa yettii ɗo, tawi ɗo mawɗo ina wiyee Jarga e ɓiyum ina wiyee Belɗo. O haɓi e mawɗo o, o wari ɗum, o humana e ɓiɗɗo o, o roni jawdi ndi, o dañji e ɓiɗɗo o ɓiɗɗo, on wiya Dono Woɗaaɓe, heddi e cumu sabu danndude Hurum Woɗaaɓe. Kala ko wonno jeyi, ma meeɗ nde meeɗi iwdi no hannde ni. Hurum Woɗaaɓe soppaama, rutti sumi. Caŋi Woɗaaɓe sumdi heen, Dono Woɗaaɓe e dow keeci ndimaangu ruuhu baamum Bayal Woɗaaɓe cumdi heen. Pehe Woɗaaɓe keli, feere ndiyam naati e leydi, ma wattu abbeede, aseede, tiggiteede. Feere henndu ɗaccitaama, ina liɓa, ina yoorna haa yoorna goddi ɗomka. Yimɓe jowdi kullon e mumon. Woppitaama feere jeynge, nge jeynge nge hulaani hersaani, alaa paddal wonda keerol, nge ɗalata hay batte caggal magge so wonaa ɓaleeri. Ɓaleeri maale cuusal, maale pellital, maale harbiyankaagal, maale doole e poolgu, poolgu leñol kuurngol, poolgu Woɗaaɓe. Bayal Woɗaaɓe huliino o nokku. Sinno heɓanno yiide mo jooni, naamndoɗaa mo. Sinno heɓan haaltidde makko hannde, ma taw ma waaw wiide ma kala ko hula e jamma, ko hula e jamma fof nani e mum. Kadi ko wari haako fof maayde e mum. Kala ko joofi Jarga ina ɗamini yofteede. Wonaa Dono Woɗaaɓe e Pennduru Pullo kam mbiyat ma haalaani goonga. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde. Ko ɗo kadi rogere ɗimmere nde gasi, ene heddi noon rogere tataɓiire. Kono noon, maara ko ɗo katten haa sahaaji goɗɗi, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama. Winndannoo en Dono Woɗaaɓe ko jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck, lollirɗo Feetere Jeyngol. Taranannoo en ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on jaaraama.